KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cer ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma KP hokkata on série mon hoddiro ala mo wawi dade hoddiro ala wujita gore hoddiro makko dadotako Ça va Seli? Pada datang ber? Ay, galle mon fano mini. Ah bon galami? Bismillah arnya? No, jarani bari en petit tan joni. No, arnya teren dam joni jarani. C'est vite fait ko kala man ko c'est vite fait. Ah d'accord, allez-y. Ko kaltino dami ko rek. Gilan den mede hen ha joni. Gilan den mede hen. Donc mi battima Adam. D'accord. Fuddima dañde holare. Donc wala ndim. Nanden non min jadi wonto min jadi. Joni on saha goto o yalti parce que min oyi wattude hakkille e téléphone makko somo uddita mi watta hakkille koɗo e exactement joni won toɓi ñano ñanden to yenna won saha o yalti man min profite noon ƴettumi téléphone makko gudditmi mais ne gudditmi nde min komi fawa ɗum par ce que ko jimi hen ko franchement mi ƴetti hen élément ji ni won élément ji ƴettumi franchement Adama menda so tay ko sehil ma wala no dum ko portable he tawda fof ko jogi mi hen ko ne heewi hejano e téléphone he mi wadi e clé USB franchement min imno yamo funtani mi pa parce que mi ejino mais en tout cas dum do kam vraiment merci beaucoup dum do déjà joni ko pa dum do joni ko élément de preuve mi mofta dum jinmi tan ko nelda kan ala problème sa neldi ha pari or darto don an continue parce que bodo andi ni wadi preuve aji guddi mo ganda jinmi ko affaire o leera nañ donc wat faire tan continue na kam enquête o en attendant dum do nelda dum
ala problème goto oɗo Ousmane mami nedde ɗum ko joguimi ko foof mami nedde inchallah kadi golle ɗe mami jofu ɗum inchallah ha mi yettina voilà en tout cas merci beaucoup vraiment nangi hen no feewi quoi c'est normal mi tambinimo mais vraiment ka moƴƴo quoi ala probléme ka moƴƴo pourtant ɗo yarde jettoyɗen galle non ala probléme wadde aɗa toro ni ayide eyi wadde jeeyan jaran lawol goto en ndendi lawol Ali Fall no mbaɗɗa aɗa selli jam tan mbaɗa tampere mais won jeune fille wonɗo ɓoowal ko an ƴewata de min ɗo e galle o ɗo e galle hol poto arde ƴeewmi ɗo e galle oɗon rédaction ok d' accord fat mi yaha mi ƴeewa mi ara ok merci hein ça va salam dem ceheri ko an noddi kam ko an mbiya Ali Fall wiyata yomi noon mi ci to rend compte garɗa koye liye mo liggotomi yettima ha ɗon non mais attends hay somi sali mi jabadema tito permet gara ha e nokku mo liggotomi jeeri ɗo ko pale walla ko hollo mais attends trop c'est trop kuni qu'est ce qu'il y a anam est ce que randi an haysa lelima foti anduɗa ɗa anta ko ala anda ɗum en tout cas an aɗa jogui cuusal jaari heño haal mi ala temps ko jiɗɗa e bayro mbaɗe docteur possible ko min ko beelam wonde milier liggotoɗo e pale mbaɗmi yamale to beelam nade fof natat e ko cohlirɗa kam ko ceelam mbeɗa anduma jinmi ko gonda e dow mum ko kalna kam gilay law eyi ko ɗum ko gonmi domoji mum qu'est ce qu'il y a jaari ko woni mi famani ko kalta quoi mariam ko sakki ko sowi ko reedu mo ko ndu mbiɗa yiiɗi an aɗan toolan hen walla ala hen wi uno ko ɗum jimmi andude ah bon an ha joni aɗane ɗiɗo affaire uji aɗa nartoɗa yalta ga jaari joƴƴin ɗum arrête kadi heɗo mi haalama trop c'est trop nene fuɗɗo ɓurtude han mi woppinima ko heewi non heɗo mi haalanma je suis très sérieux e an kadi sa haaloɓe pular mbi sa soggi beyma ha newa sodde aɗana ɓurta noon keerol jiɗɗa noon komi holluma min hol banggam goɗɗo o mi ɓooyi noon accudema e air libre aɗa diwa mais sa rentani noon il faut mi ɓora bibje maɗe ɓe ana famdi non yettima ɗon et puis min ko hayam ko hay nokku mo liggotol ngal ɗo ko média sohlani bruit sohlani batte mata ɓe kalnanimo ɗum ɗon nde garta nde a namday adam a heeɗima kam aɗa ko mbiyamma ko mbimami ko mbeɗa min hande mbeɗa mi hen janggo hay janggo sa heeɓi audience le palais de la république de président de la république de sénégal mi taw yetto et puis aɗa andi ko kalantuma yaltu galle o so yaltama non yaltu galle o tan ñaguirimami siko allah ina laaɗa mum ko yaltu galle o ɗo wona nokku kaldereɓe an sugalo mbiɗa mami yaltu mbeɗa mi dow mi accatama ko fote segene s'il te plaît vas-y an hakkude men ko iraki iraki d'accord yaltu galle so
Ça va? Dewi, Sel. ako wa? Saya tante. Yoni mane. Sino? Ça va? Ça va mbaa? Oui, mbari diri ke. Arsène. Ça va tranquille? Alhamdulillah. Ngor da len do rek yonte ha joni ko. Ça va? C'est bon taf? Ouais, ma cool. Ça va? Yoni ni. Min bir? Ngor da. Borom doy sama yu ndem. Bon. En fait, saya notimam. Notimam wonde ko problème en passé o ɓemi ɗo mi darti an hay hunde a wonani hen saabu kala saabiɗo probléme o ko jaari minnene donc mimma sa yiiɗi a yiita a nanta ko ɗum tagui mbaɗmi réagir no mbaɗimi réagir ni par ce que hande welani jiiya neɗɗo mo ganduɗa hoorema mo jiɗɗa ene wonde debbo goɗɗo c' est normal no mbammi tan komi waddi saabu min e ma ko guila hanki taw hande arani on to jinmi gettuɗen giɗa ɗum haaɗiɗa Effectivement. tagno réaction Nani hala maɓe kadi aɗen mbimi ɓooyi haalandemo faam minema en ɓoydi kadi hannde o situation no yaari ni eko wayi noon donc wadde min mi sikkani so goɗɗo ne wawi nadde hakkude men ma ha tengte kadi mo ngannduɗa sehil makko ɗum ɓaccintomi wadde an minima wonto ndewduɗen sa ƴeewi hannde hanki to gonnomi ɗo hay so waɗi ha studio an ittata e posen ma mbaɗana kam paas hande mi yaha mi dañade contrat e ko wayi noon ha hande wonto kemmi won niveau mo jettimi mi ara mi wonma travaillé ɗum ɗon min ndimagam hokkanimi ɗum ɗon an e hoore maɗa foti ɗum ɗon andi wadde noon sa ari woodi ko jiiɗa musma wonno poɗɗa waɗirde réagir kalten pamodiren mais sa ƴeewi situation no wayni ko yiddema rek saabi koɗo continue quoi mais aɗa andi so wonanno mo yiɗama tawanno hanni ɗon ɗo a majjami ko an jinni hande noon machallah kala ko mbawnoɗa wadde hen wonko dañca hen ko ɓuuri ɗum ɗon quoi alhamdulillah ɗi ko an tan jinni yidde jiɗɗa kam goo mi yiɗima sappo ko yidde nde jo hande majja hande mayata saabu ma hulɓina dow acci ko yinno yidde mum tiiɗani yiddam hanki woni yiddam hanki so ɗi ɓeydaki ɗi gusorama mais ko seeɗani wawi joomum seeɗano hande so accimo caggal kowoni yeeso gandara hakkude men ma ko ɓiɓɓe peel jarani kam hunde foof no tawi beldaka ma hay goto wa nato hakkude men ma jamais de la vie ko weel merci en jaha seeɗa mbaɗi promenade ayca ar jol jehen wonma déposé taftal ok ay oɗo il faut mi ƴewna feere quoi mon ami. oui ali Mais ko woni haɗa buuɗe. non hay batte y a rien non hay batte Mais depuis jeune fille o ari. oh non oɗo c'est ko o waɗi impoli quoi bonnedi mais waɗi décidé hankkadi ne réglude ka makko quoi par ce que o ɓooyi tampinde min Mais il y a quelque chose ou bien? non t'inquiète ko aɗa ko minen jaltinanno ko exam on ɗo ko jiɗɗo artude bon voilà mais min waɗani intéressé ɗum ɗon waɗi tourné page mais on waɗa insisté omo ƴeewa waɗandemi créé histoire uji omo a waɗa créé omo sosa omo adda mo wiya mo fawe dowam kono noon komo tamdo ene par ce que mo andi am très bien mais ti te rend compte o tawi mi haali nokku mo liggotomi est ce que ɗum c'est normal Pourtant boy o mooli de. ouais mais c'est pas grave c'est pas grave mi mbayi passer à autre chose mais wonko yiiɗi wiide omo naata e domaine aji ɗi o anda donc il faut que mi waɗamo stoppé quoi wuli jawɓe bowal de. wuli mais c'est pas grave min mami gère ɗum inchallah t'inquiète Tout est ok. en cas frère am mami gère Ok. merci a jarama Ali ok
bien. Oh. Mon ami, mon frère. Comment vas-tu? Ça va bien? Ça va, Yeterala. Tawdim Aritan. Bienvenue. Yeterala. Bienvenue, mon gars. arga ni ala man arga andina arga ko kala raw mi attanani ala dum gasi ala andi neddo ko mo juulata wodi kono mo juumata ala arga so neddo yidi bi ko an yidi hemi halam ma ay min mi añani mi wawata anjam nenam mi wawata anjam ngan ko ma daña biddo addon ma biddo min ko biyamo addini mi ano min sa yimbe da haala tan ko mi jaal tan adandi aduna no way joni mi tan ene wiya tan rapport nganda ala fulla ala fayda dum tawi re kono joni non mi andi aduna ko wayli hande kala ko neddo woni ene wawi dañde hen ngattam mum ene wawi dañde hen gurdam mum ene wawi wadde kadi réussir min ko ay ko kala non ko jinnomi tan ko bela kirta jinnomi tan ko bela wayno moƴƴi joni alhamdulillahi rabbil alamin bayde no jinnomi ni Allah wadimo non alhamdulillah min mi añirama nenam wallahi mi añirama nenam ande neddo holno añiram ma ala weli yiide ka bi jibnande moƴƴere ka bi inne ande hol fof no ganiram ma kadi min biyamo mbiɗa yiɗi ɗum kala ko ɓiyam yiɗi nenam mbiɗa yiɗi ay ɗo gomɓi ɗo yejjid ɗum ɗo aɗa wawi yejjidde ɗum kadan ɗen ko nenam e joni yejjid tan ganda ko waaju ɗum ko waaju ay holko neɗɗo aɗani mbiyata ɓe mbi ñale fettan ɓiyum kono añani ɗum ko waaju wonno joni waaju wonno alhamdulillahi rabbil alamin a nanani kam ɗum a rewa lawol muna ko ganduɗa ko bari debbo kadi ko ɗum ala hay probléme mam rew galle après bisimilla ma galle kala ne jiɗɗa ardu noon galle bisimilla ma anani kala ne jiɗɗa ay bara jetta ala arga e defu ma tawma ala probléme ɗum a jaram merci beaucoup mam rew galle so la jeri est-ce que aduna la ilaha ɗum ndi joni nde rab ko wiyatno ko bello kuyɗo ko natti oɗo firti ni guilɗo cuula no firtirni firti tan ha laaɓi wonti tan i on hokkat ɗum Yusuf min ka selam haajuma ko haajam kon ɗiɗo information ngaji namɗa kam sonan ceelagal mbattan ɗum ɗum ɗo noon wona ko yaltinda wona ko fefinda ko maximum d' information woni kanko sali gorko makko Ibu sukaɓe makko ɗo aɗa jogui ɗo maximum d' information numéro makko téléphone ne hen réseaux sociaux ji makko ne hen tiens t'as tout dedans. Merci mon ami mon frère ko ɗum tan neɗɗo wawani sehil mum Allah jarama jarama. Par contre sois prudent parce que nder haala men henna si tu as famille mi wima son mari Ibu ko desaɗo fais attention andu no jawɗa hen de toute façon mawɗo ko andi ɓayde ne ko amɓuri kam andude won ama jarma. t'inquiète mon ami so tawi ko ɗum tan inchallah mbiɗa andi no gonmi neɗɗo wakkorto. Je compte sur toi. Merci. Vraiment c'est gentil. Ça marche.
allo eno mbaɗɗa seydi jam alhamdulillah eyi ko min salmiya Holeyan banam gorko haalam Holeyan mi wawa andude Holeyan tawde koye numéro en koni nodduɗa ham te mi heftinani dande nde allo Yusuf Sow andi so tan keɓɗa numéro mbimi ko hoto keɓɗa numéro me kadi holko noddirta ham koko woni et après sa ari aɗan ɗo e Dakar hono haajam hen est ce que mboɗo anduno aɗan ɗo e aduna hen ni saaha aɗan taw ka jattuno Dakar walla natti Dakar aɗan kaldotoma mi Yusufi min komi debbo desaɓe heɗomi tan komi debbo desaɗo je suis une femme responsable komi joom ɓesgu komi joom sukaɓe komi joom galle gueɗe ma caŋarte ɗe jaltina hamin ha laaɓa ɓe ceer mbimi komi anda hoto keɓɗa numéro am kono ya effiti mi portable ma joni te oto ma noddi tan so tawi a nodditi kam aɗa jokkira aɗa waɗa menace uji ɗi mbattaɗi ok on verra ma andu min wona baɗo sédé des ménages min jeeɗa koye passé am te ko passé mo ganduɗa komi gaska ha lugguiɗ nannumi hen so tawi noon a sikki wonko bawɗa bonnandemi a funti hoorema eyyi ma andu Salla Diaby riɗo wawa sudde asaman kala ko wona Allah ko maire Yusuf mbimi so tawi tan ko Allah ya top kaali haydara la ko mbawadda ham mboɗomi fatma so tawi mi yiti appel ma e portable am ma andu leydi nden waɗi lawol eyyi moƴƴi on verra mes o seydade bonɗo he Allah Chérie. Ah, ok. Maman, on a une carte là. Qu'est-ce qu'il y a, Koni? Eh ben. Il y a ce moment où qu'est-ce qu'il y a? Eh ben. Pour le sud, on job quand même. Ah, non, pour le challenge, là. Anganda fara poser mon question. Angata de ngunu dala ni. Ele racha de ngunu sana usman. Ono to mon chadela. Usman ngar ko adan walis dum danyani mon jam. Edo so danyani jam jongal dum danyani jam e dum afu ko wadan jam odo gat min odo gal han wada ha. Jinnu yaltu ngodo. Yaltu ni leji ni jinnu wada ha. Ko dum tagi ñu da do tan sunni ni comme ça. Ok, koy la wax sumi atté ko mo Allah inshallah. Koy andara ko butte kam modo ko ni anda fo ko dedo iran ko min dara problème sur problème susma umuro problème bam Fatima nana waɗi crise aji muɗum oɗo bonɗo mo Allah bonni oɗo Yusuf mo ganduɗa kala jikku bonɗo e aduna tan ene jogui ɗum mo gasnomi gubbumi cikku maro hankadi haalum daƴƴa waɗa apprade min noon Fatima ɗe probléme aji KP hokkanno on série mon hoddiro KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde
ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa kape ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé kape jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma